Ko adii ko fof ciftinen wonde Cheikh Anta Diop haɓanaa ko hanki ɓaleeɓe fof, wonaa mo fulɓe tan. O holliri mette makko e nder defte makko keewɗe ko faati e no hanki ɓaleeɓe bonnira haa boni, e ko faati e kappagol woɗeeɓe kappi pine baɗɗe faayiida ɗe Afrik meeɗnoo jibinde fof. Ko e ngoon yeeso ko haali e fulɓe ko foti faamreede. E wiyde Cheikh Anta Diop, heewii ɗo sikkaa fulɓe ko woɗeeɓe wontuɓe ɓaleeɓe ngonnoo, caggal nde ɓe njillondiri e leƴƴi ɓaleeji hirnaange Afrik, ɗo safalɓe e ɓaleeɓe takkondirnoo. Haa jooni, e wiyde Cheikh Anta, sikketee kadi ko ɓeen woɗeeɓe ngaddani ɓaleeɓe ɓe njillondiri ɓe pinal. Cheikh Anta wi jaɓaani ɗiiɗoo miijooji sabu ɗeeɗoo geɗe. O wi goo, ɗemngal fulɓe wonaa ɗemngal leñol boɗewol wonnoo. Ɗum hollirta ɗum ko jiidigal maggal e ɗemɗe leƴƴi ɓaleeji baaɗe no Wolof, Seereer e Misrayankeewal. O wi daliilu ɗimmo o, sinno fulɓe ngonnoo ko woɗeeɓe arduɓe doole e pinal dowrowal e leƴƴi ɓaleeji, ko ɗemngal maɓɓe e pinal maɓɓe jaalotonoo. Kono wonaa ɗuum wiɗto holliri. Wiɗto holliri ko pinal e ɗemngal fulɓe ngonaa pinal e ɗemngal leñol boɗewol. Ɓe njiidi ko e pine e ɗemɗe leƴƴi ɓaleeji. Haa jooni, e wiyde Cheikh Anta, so tawii ko noon, alay sago iwdi fulɓe ƴeewtee. So iwdi fulɓe ƴeewtaama, e wiyde Cheikh Anta, tawetee ko ɓaleeɓe ɓe ngonnoo. Ko e yaadu jamanuuji ɓe njillondiri seeɗa seeɗa e woɗeeɓe haa mbaadi maɓɓe waylii, kono tawa pinal maɓɓe kañum wayloraaki noon fof. Cheikh Anta wi ko so eɗen njiɗi seertude e yiiloo banngoo ko faati e iwdi fulɓe e pinal mumen, alay sago njaɓen ɗum ɗoon.